Pulaare pulereeje, jikku noon ko buulol fayde fooƴde fof ittata, hoddiro ko toɓo ngo ƴiwnata. Majjere ko ñayngel sonngat, joom hakkille firtata aadi, joom needi sifortee ne yooɗi. Joge bannde haaji gila alaa haaji e mum, jeddi ngittaani yawaare. Yiɗde hewel noon ko beelol dow jeeri ɓooyata, aadi noon daacetaake ko fiɓnde. Kolɗe kaangal ina nanndi e cooynal, ganndal wirnoto kono suuɗotaako, giɗo woɗɗat kono wirnotaako. Ɗamaniiɗo noon goonga haalata, wonaa goonga, wonaa goonga ittata goonga. Won yimɓe noon paamata, pelliiɗo aamata dawle doƴol. Suutooɓe tiba noon ɓamdat, fenaande wootere ina bonna maayo hoolaare. So giɗo yiɗi danndata, so gañ añi halkata, rennduɓe yiɗde noon ɓural maɓɓe fotaani. Weydde tiinde noon addata jamfa muus, jamfa ko gootol, kangal safrirte ko haa puuyɗo dañe. So yiɗde boni noon, ngañgu e ñiŋooje lomto, mo woni kala heddo ina jangto. Mbo janngaani noon ko heewi sirluuji mum, koko caakti yeeweende jibinta ko miijo. Puuyɗo ko mbo anndaa ko nafata ɗum, ladde duñata jibinat. Ko wondi fof seertat, hay dara maayde woppaani. Lomto neene alaa, so neɗɗo tiniima, tintiniima, tiniima, tintini ɗum, a tini ɗum. Neɗɗo noon ko golle mum tan, dokke Allah ɓuri jiiro. Leloo ɓerɗe ko haaldude, sahaa belɗo ina juumna. So en ndenti noon en ndenndat, so laataaki mo woni kala nawat koko jeyi ko. Sahaa so ɓennaani yurmintaako, ƴoyre ɓolle janngata ɓataake. Ƴoƴƴe gannda gondigal maɓɓe ɓooyata, ngenndi ɓuri ngoowaandi. Mbo ñemmbata noon ñemmbetaake, alaa mbo juumata, woodi ko mbo juulata. Ko baɗɗiiɗo yanata, rokkete fof nawa fof noon ko puuyɗo. Ngañgu noon iwata, woppude ko inno e yoɓde ñamaande mum weeɓaani. Añde ko seertataako noon, ko muusalla wonki, huunde fof wonde heedi. So bah bah firni ñebbe mum, won baalɗe e fawru mum. Aha koy. So giɗo ma yeeyima gaño ma jarnat, gooɗo wambeede yiɗa daaseede. Wuppantu ma laaɓa ko kamo ina miijo ma. Duuso e teddungal e ganndal yonata, so guppoowo ande hoore mum tuuti e juuɗe mum. So yiɗde juuti, Allah wela goonga tawa. Ko giɗo ma tan wasiyoto ma, sabuna ƴufata ko ndiyam. Pulaar ko kaŋŋe pinal e ganndal, Pulaar waasaani, jannguɗo Pulaar kay jaasaani. Gannde keewɗe e Pulaar mbattaama, Ceerno Malaaɗo wi. Ɓafande ɓarfinande noon ko faaɓru jeyi, wonaa jiɗɗo wonde. Tuumeede bonaani sala taweede heen. Bonitoowo konngol ma noon teddintaama, muñal weeɓaani. So gite ndenti won ko nji, ko woyi maayde ko yewnata ɗanniiɗo. Mbo yiɗi maayɓe ngarta fof baaye ɓuri, jontaaɗo soccol sabu mooso bettat. Nimsa noon ko caggal golle, neɗɗo timmaani. Mbaynu giɗe giɗe kay ndeke welaani. Koddiiɗo bonɗo kay yeeweende ɓuri ɗum. Majjuɗo waɗaani ko boni yehi koɗo anndaa. Ngootiri noon geddotaako. Hoddude ɓerɗe ɓuri hoddude pooye. Ngaanumma noon addata ko jiiɓaare, mbo suuɗaani yiɗde mum jari yittaade. So hakkillaaji njeeyaama lammbat, so a yeɗaama mbaadi a ɗawaama hakkille hay huunde a yeɗaaka. Won biyooma ko aan jaɓat ɗum, taw ene jaɓi ko ɓuri ɗum. Nde yeeyi fof won jeewaaɗo, won jeewnaaɗo. So miijo asi woyndu hakkille turo ƴoogo. So a yiɗii mbo yiɗaama noon, ina waawi waɗde mo ko haanaani. Doole ngañaaka ndonkete, e miijo kuɗol Alsan Jallo ɗo e Laasel, hitaande 2025.